أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، en ɗo yetta jomirawo ɓangiɗo hawtuɗo en nder wakkatiyel ɗo barkirantel nde ha yeeso bennata janguirde men hande ma ha nder deftere nabiur rahma, deftere bolwore dow tarihi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, dow rammiɗingo. nden bo en ɗon ha ragare mare, kanjum on en ɗon nder gikkuji nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. en bolwi ɗuɗɗum nder maji ha ragare maji. wakkati timmiri men ngam man hande en ummi tan ha en waali. dottore jomirawo hokku en bawɗe volugo deydey ɓe faamugo be nanta naftirgo. ñande en waali on hannulaadullah sallllahu alah wa sallam o laati oɗo huwa be nanta junngo maako bana gooto mon huwata ha saare muɗum. laadullah sallah sallam wala mawnitaare ha maako, kuugal maako pat o huwan be junngo maako. oɗo walla iyaalu maako kuuɗe ha nder saare. to yahi luumo soodi hunde maako o jogan be hoore maako, ko goɗɗo wari jaɓanan mo o wiyan hunde fa jaamu hunde hanndi joga hunde mo. ngam man kala ko goɗɗo waɗanta hoore mum pat o waɗana hoore maako, o ɓiran dabbawa maako, o jagganan hoore maako, o lootan limse maako, kala ko ɗume fo o waɗan. seni to koye ɗum goɗɗo hoosi waɗini mo, amma ni o defintita hoore maako, o wiya kanko ɓuri sembe waɗungo hoore maako kaza, hunde maako pat o huwan be hoore maako. nden nulaaɗo Allah sallah sallam o laati o ɓuri komo hebbingo alkawal. a waddata hunde be nulaaɗo Allah sallah sallam o luutina alkawal, o luutinta alkawal. o ɓuri komo sonugo sompo leñol maako ha woni pat o sonan ɓe be nanta yahugo ha maɓɓe be waɗango ɓe mboɗenga, be waɗango ɓe nasihaku. oɗo enɗi ɓe bo ha nder ɓernde maako, o yiɗi hayru tan wona ha maɓɓe, o yiɗa sharru wona ha maɓɓe. himɓe pat oɗo enɗi ɓe, oɗo hinni ɓe. o ɓuri himɓe pat woɗugo gondal. kanjum to a wondi be maako irum no a yiyata needi maako be ma be nanta woɗugo gondal, wala goɗɗo a joɗidita ha duniya lora a yiya irum man ko ndu fuɗɗi ha ndu timma. o laati o pertiɗo, oɗo feesani, wato gikku maako ɗo feesini ko moyjo fuu. nden o ɓuri ko moye daayugo diga to hallugo gikku, wala hallugo gikku ha maako. laɗullah sallah sallam o laatay o joom fuhushu, kanjum on volwo haalaji kalluɗi. ko heɗito fuhushu ɓe volwata kalluka bo o jooɗa oɗo heɗita. wala la'ana nulaaɗullah sallah sallam o laatay laanoji waɗa ka vurtugo ha ɗemgal maako, ko dow himɓe, ko dow dabbaji, ko dow goɗɗum tagle feere. la nulaaɗullah sallah sallam o laatay laanowo. o laatay waɗo sawtuji ha nder luuɓe mere, o waɗa sawtu je ko moye se to ƴamiɗo bo ɗume on ɓe wiya wane on. nulaaɗullah sallah sallam waɗata banni. wala yujzi bi sayyati sayyi'a. to goɗɗo waɗini mo hallende, na hallende o lornata, hanko mboɗenga on o lornata. o yaafan, o ɗoylan, o accata gooto yaha ɓaawo maako, ngam laata kanko ɗo o darjiɗɗo, ngam man goɗɗo feere ɗo yaha ɓaawo maako. nulaaɗullah sallah sallam jaɓata banni. o laatan kanko o yiɗi o wona ko nde o fotan be luttuɗum himɓe pat, wala nda hunde feere ko ɓe hollata kanko ɗo o ɓurdiri, o hiɗa noon sam. o laatata o watta taraffu ha dow maccuɓe maako, kanjum la taraffau ala abidihi wa ima'ihi fi makalin wala malbasin. ha saare maako to nda ɗo maccuɗo maako ɗo, korɗo maako ɗo, ɓi saare maako, to o ɓurdataɓe ko o ñamata kanjum ɓe ñamata, ko o ɓornata kanjum ɓe ɓornata, ha o walata irum man ɓe walata. wala nda kanko on je maako feere ha saare, kamɓe bo je maɓɓe feere. irum ko o naftirta ɗo ha saare man kamɓe ma kanjum ɓe naftirta. hatta goɗɗo to ɗo waɗinamo hidima ɗo jagganamo, kanko bo ɗo jagginan ɗum. misalu to derekejo ɗo ha saare maako hoosi paɗe maako wari joƴƴinanimo, ko hoosi jogi, to kanko bo wakkati feere to oɗo man itti paɗe mum, hanko bo hosan no joga hayum bo fiɗɗanan ɗum, mo jagginta o man kanko bo jagginan ɗum.
nden o wiyata mo jagginta mo uffin ngam nda ko a vowi waɗugo a waɗay damay mo, ngam nda hunde ɗo aɗon no waɗa jonta a waɗay damay mo, ko ko a vowayno waɗugo a waɗi pat damay mo. o volwatama o sinkatama sakko o ayba, sakko ha o ƴonama o hoolinama ha dow man, sakko ha o wiya o yangititte ha dow ko a waɗi ko ko a acci. Laadullah sallah sallam ɗo nder gikkuji mako kana yuhibbul masakin, o laati o ɗo yiɗi miskin en mo wala sobajo no laadullah sallllahu alih wa sallam hosa mo ɓadditina o jooɗida be mako ngam ta mo wala bo yawa hoore mum laara kañum ɗo sera ha no laadullah hosa mo ɓadditina jooɗida be mako ñamda be mako bana o yaalirta janaisa marɓe be nanta lamɓe nonno o yaalirta janaisa famɗa sembe en be kala harkaji maɓɓe pat o yaaliran, wala ɗo nda ɓurdal hakkude oɗo ɗo darjiɗɗo be oɗo darjiɗay nulaɗollo fonda ɓe kala o yawnata talakajo ngam talakako mako. o kana nabi sallah sallam o qaru nas fi majlisihi, nulaɗollo sallllahu alayhi wa sallam o laati o ɓuri komoye teddingo himɓe ha nder majalisa mako. To ni on ɗo jooɗi ha majalisa mako to o ɓuri komoye teddingo himɓe ha nder majalisa ma. wa kana la yatakallamu fi gayri hajatin, o laati o volwata banda ha haaje. wato nulaɗo sallah sallam o laatay o ɗuuɗa haalajo, wato kala ko nastinimo be nastinaymo pat majo o volwa sey to hunde nastinimo nden o volwata. wa yaribu amman takallama bi gayri jamilin, to ni goɗɗo volwi hunde na vonde to nulaɗo sallah sallam ɗo ɗoyla jabata hunde ma. wa kana bihikuhu tabassuman, jaleɗe nulaɗo sallllahu alah wa sallam laati mooso on, o jalata jaleɗe kakkak nulaɗolla moosan on ɓurna jaleɗe mako pat, seɗɗa on o jalata ha ni'e mako wanga. wa kalamuhu fasla, volde mako bo faslan on, wato nulaɗo sallah sallam ɗo volwa volde mako ɗo senditi, o yawata oɗo volwa gotel gotel ngam ko moye faama, o volwa o lora o lornita ngam ko moye faama. iza takallama bi kalimatin aadaha salasa, nulaɗolla to o volwi kalima sey o lora o lornita nde tati, hatta yufhama anhu, sey to ko moye faami ko o volwi ɗo, o yawata o sala dow haala law. wala yasridul hadisa sardan, ko wala yusarridul hadisa sardan, wato tokkidirta haala sardan no oɗo rufaka tan ratatata, aa oɗo tokkita volde mako pat ngam heɓa ko moejo fu faama. walal jumla, o wi dow wato jumla, faqad kana nabi sallah sallam, ulaɗullah sallah sallam o laati muhalla bi sifatil kamal, o pawniraɗo be nanta sifaji timmedam, almunqadi'a annazir, ngam man irum yerumaji wala, irum sifaji nulaɗo sallah sallam yerumaji a tawata ha goɗɗo feere seni ɗo nandita, amma na irum je nulaɗo sallllahu alih wa sallam. addabahu rabbuhu, joomi ko ne'imo fa ahsana ta'dibahu, vo'ini ne'ol maako. hatta haɗabahu, ha joomi ko volwanimo musniyan alayhi, ɗo manta mo, joomi ko wi wa innaka la ala khuluqin azim, an aɗon nder gikku mangu. o wi gam man laati gikkuji ɗo kanjum ɓaddini yonkiji ha nulaɗo sallah sallam. kala yonki pat waranno ɗo daayi mo ɗo wañimo, amma to ɓaditimo ni dole yonki man sey ɓadita ha mako, sey yinnimo ha ɓerɗe, kala ɓernde pat ɗo yiɗimo, sey laatinimo ardiɗo on, ngam man ɓerɗe pat ɗo yaawa ɗowtingo ko o wi ngam yiide je ɓe yiɗimo ɗo, sanadi voɗugo gikku mako ɗo. ngam man o hoyni, wato warti himɓe maako ɓaawo ɓe salinomo, kamɓe ma ɓe lori ɓe jaɓimo jaɓol bongol, hatta dahalu fi dinillahi afwaja, ha ɓe nasti nder dina Allah jama'aje jama'aje. ngam man voɗugo gikku ɗon nder ko vallititta ha da'awa, ɗon nder ko vallititta ha gonal, hatta ha saare
to ni goɗɗo voɗa gikkujo a tawan rewɓe maako ɓikkon maako iyalu maako pat ɗo famanamo ngam ɓe ɗo andi hayru on o yiɗani ɓe na sharru ba. amma to ummino fitinaji o waddi o masiboji to seni goɗɗo wonda be maako doole amma ñande heɓi no tetira ni doggan. ɗum man jamare julɓe en ekkita irin gikkuji nulaɗo Allah sallllahu alaihi wa sallam ngam heɓa en laata ɗum hunde on je ɓe hollirta alama ɓe mbiyan da gikku juldanku no woni. Allah fondu en be sawaba Allah handutu en ha ɗo en wari ragare deydey ko joom deftere volwi ha dow gikkuñi nulaɗo Allah sallllahu alaihi wa sallam. amma fa en wala wakkati ko ngendam goɗɗo pat o wi o timminan dow volugo dow gikkuji nulaɗo Allah sallah sallam o ɓaddata timmingoɗi masa ko timmina ɗi. en nastan ñawnulaɗo Allah sallllahu alaihi wa sallam be nanta mayde maako. bada bihi marabuhu fi awahiri shahri safar. ñawnulaɗo Allah sallah sallam fuɗɗanimo on ha ragareje wato lewru safar hitande wato 11 daga to hijira. ɗum fuɗɗiri bo be suda kanjum on nawugo hoore. ɗum nawugo hoore je ɗo regga ɗo kanjum wiyata suda. ɓeɗo mbiya ɗum kenhege wato hoore goɗɗo ɗo fi'a nana ɗo nawa ɗo soppa. ana minhum wa anatan fi sabri wa sukun. nulaɗo Allah habdi be ñawɗo sosai nder muñal be de'ede. summa shtadda alayhi marabu nder ñawman lori ɓeddi satugo wa huwa fi bayti ummil muminin. oɗon ha suudu dada julɓe kanjum debbo mako biyeteɗo maymuna radiallahu taala anha. fasta'zana nisaahu sey o ɗaɓɓiti isini ha rewɓe mako an yumarraba fi bayti ummil muminin aicha radiallahu anha. sey o ɗaɓɓiti isini ha rewɓe mako nde ñaw sati dow o wartira ñawndigu mako kanjum ɓe hakkilinamo o wartali ha suudu aicha o acca wancugo suuɗi rewɓe mako ngam ha ka'ida nulaɗo Allah sallah sallam rewɓe mako jeenayo ɓeɗo mari cuuɗi jeenayo nde weeti pat oɗo wala ha oyato. ngam man ayi o yiɗi o ɗaɓɓiti isiniya maɓɓe dow warta suudu aicha o wala ɗoɗɗon o waɗa jinya ñaw mako. fa azinna lahu sey rewɓe mako hokkimo isini. ngam man nulaɗo Allah wawi umma tan warta wiya hoore am ha suudu aicha amma o wiyay sen nde o ɗaɓɓiti isini rewɓe mako ngam ko moe hokkitamo hakke mako. qalat aicha radiallahu anha. aicha ɗo wiya lamma dahala bayti nde o nasti suudu am ishtadda bi wajahu sey ñaw mako lori ɓeddi satugo. fa qala sey nulaɗo Allah wiyata hariku alayya min sabi qirabin wato rufineyam ndiyam. nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam o wi ɓe rufanamo ndiyam diga to ndiyam bana looɗe ni jeeɗiɗi wato ɓe dinga rufangomo ndiyam amma ta ɓe fista boroji man wato ɓe dinga rufugo ndiyam man seɗɗa seɗɗa. o wi ɓadima to ɓe rufanimo ndiyam ɗo o nanan dama ɓandu mako heɓa o vurta ha himɓe. to ɗon teɓe ɓe joƴini nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ha mihbab kanjum woodi nokkure ha ɓe waɗata hunde poldi ɓe fola kanjum on nokkure ndiyam ɓe moftata ndiyam bana bafni ɓe joƴinimo totton. sey ɓe rufani nulaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ndiyam amma ha ɓe waɗinimo ɗo je hafsa debbo mako hafsa ɓi umaru bnu khaɗab. o wi summa tafikna nasubbu alayhi min tilka al qirab. sey min nasti min ɗo rufanamo ndiyam diga to bulkigo hatta ɗafika yashiru ilayna ko yushiru ilayna biyadihi an kad faaltunna. ha o wiyata min lallay waɗi nonnoon wato deydey no mi mari haji on waɗinam on waɗi nonnoon. qala summa haraja ila nnasi sey nulaɗo Allah vurti yahi he himɓe fa salla bihim o juulani ɓe wa haɗabahum o waɗani ɓe khutba bana wari ha sahihul boukhari ha o bolwata deydey no doggi ha ñawnulaɗo Allah sallah sallam be nde o waɗi dama o heɓi o vurti nde ɓe rufanimo ndiyam. summa shtadda alayhi l marad nden ñawman lori ɓeddi satugo fala yastadi huruj lissalati ha warti nulaɗo Allah wawata vurtugo julde. amma amara ababacrin radiallahu anhu an yusalliya binnasi sey o umri aboubacar siddiq o wi juulana himɓe. fa qala li bilalin radiallahu anhu o wi bilal muru ababacrin fal yusalli binnas. umre aboubacar siddiq juulana himɓe. fa qala lahu babu nisaihi sey yoga rewɓe mako ha nder rewɓe mako sey ɓe feere wiyata wato inna ababacrin rajulun asifun ay sari'ul buka. ay aboubacar siddiq ɗo ɗum goɗɗo on wato yawa bojjijo o voyan law mere mere
iza qama maqamaka lam yastati an yusalliya binnasi, to ni haw dari ha babal a darata o juulanan himɓe bojji tan he an mo wawatama o juulana himɓe ma. wa ada nulaɗo Allah lori wi muru ababacrin fal yusalli binnasi, umre aboubacar siddi juulana himɓe. fa adu alayhi, ɓe lori fayin kamɓe bo ɓe lori ɓe wi ko ɓe winogo fayin. fa ada salisa nulaɗo Allah lori wi tatabre fayin muru ababacrin fal yusalli binnas. ɗo pat ɗo holla men on nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo sappa aboubacar siddi arda himɓe ha dina maɓɓe ɓawo mako. gam mo ardi himɓe ha dina maɓɓe bo o ardan ɓe ha duniya maɓɓe. o umri aboubacar siddiq arda. nda hatta rewɓe ɗo ɗo wiya banni, kanko bo o wi sam ɓe wiyani aboubacar siddiq ma. ha ragare tatabre man nulaɗo Allah wiyata ɓe inna kunna sawahibu yusuf, onon rewɓe onon sobiraɓe yusuf. gam man miɗo umra mon wiye aboubacar siddiq, onon bo on ɗo waddanam geldolgol ngol feere bana wiigo min mi anda aboubacar siddiq na, min fo mi andi aboubacar siddiq no wayi, amma bo mi wi on umra mo juulana himɓe. o wi muru ababacrin fal yusalli binnasi, umre aboubacar siddiq juulana himɓe. o wi fa haraja aboubacarin, aboubacar siddiq se wurti. fa wajada nabia sallllahu alah wa sallam, fa wajada nabiu sallah sallam fi nafsihi khiffa. ɓawa aboubacar siddiq wurti juulanan himɓe, si aboubacar sennulaɗo Allah sallah sallam bo se nani hoyende ha ɓandu mako. fa haraja yuhada bayna rajulain, se o vurti amma ɓeɗo jogi mo, worɓe ɗiɗo ɗo jogi balɗawe mako ɗo, oɗo dala hakkude worɓe ɗiɗo. ka anni anzuru ila rijlayhi, jamuru wawi wi bana miɗo laara kosɗe mako ta huɗɗani minal wajeyi, ɗo tuɓɓa leddi ƴuɓɓa ƴuɓɓa, kosɗe mako ƴuɓɓata leddi, wato jogata leddi boɗɗum. himɓe ɗo on teddenga mako pat dow himɓe ɗo woni juuɗe, kosɗe mako ka ɗo ƴuɓɓa leddi tan, ngam nawenga on yettanimo nonnoon. farada aboubacry ayta akhara, nde aboubacar siddi yi nulaɗo Allah sallah ɓeɗo wadda no banni, sey o yiɗi o lora ɓaawo nulaɗo Allah arda juulaɓe. nulaɗo Allah sey sappimo, fa o ma ilayhi nabiu sallah sallam amma kanaka, nulaɗo Allah sey sappimo daru daru ha nokkure ma juulan himɓe. summa utiya binden ɓe waddi nulaɗo Allah sallah sallam hatta jalasa ila jambi, ha wari ɓe joƴini nulaɗo Allah sallah ha sera aboubacar siddiq. taqulu aicha, aicha ɗo wiya radiallahu anha, laqad awadtu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi zalika wa ma hamalani ala muawadatihi illa anni khashitu an yatasha'ama an-nasu bi Abi Bakrin wa illa inni a'lamu annahu lan yuqaddima maqamahu ahadun illa tasha'ama an-nasu bihi fa ababtu an yu'dila zalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Bakrin ila ghayrihi. wato Aisha radiyallahu anha o wi mi lorotiri be nulaɗo Allah, ɗo wiya umre aboubacar siddi juulana himɓe, min bo mi wiya kaza aboubacar siddi voyan to wari yeeso ɗo. o wi ko waɗi mi waɗi banni, miɗo hula on ta himɓe wato waɗa alfaalu voɗay be nanta aboubacar siddiq. o wi ngam min miɗo andi nulaɗo Allah wiyata ɓe ardina goɗɗo feere nda aboubacar siddiq ɗon, amma pat miɗo wiya banni, miɗo wiya banni ɗo miɗo haɓa atango aboubacar siddiq be nanta ko fe'ata ɗo on. ngam man o yiɗi kanko laata na aboubacar siddi on ardi himɓe, ngam oɗo yiya nonnoon on ɓurata marugo hoyende. be nonnoon man pat maji jonta ayi woodi ɓe windata ha defte maɓɓe ɓe wiya kanko aicha radiallahu anha kanko on hawti hunduko, nde baba mako on kanko bo ha saare o woni o hawti hunduko be woɓɓe feere, ɓe wari ɓe ardini aboubacar siddi sembe sembeje. ngam man ayi be ko haɓi haw aata nonnoon man ta waɗa man pat maji o hisay. ngam man o wi kanko o andi banniɗo, o yiɗi umrore man dilla ha goɗɗo feere ta wara ha aboubacar siddiq on, ngam hulugo irum banni on bo. hatta isa kana yawmul isnain, koyen bolwata ɗo pat to goɗɗo lorti sayul bouhari o laran hadiseji man totton, laran bayani man timmudu ɗum ɗo ɗon. nde ñalde altine waɗi, julɓe ɗo waɗi saffuji ha julde, nulaɗo sallllahu alah wa sallam sey itti laabule ha suudu aicha, ngam windo ɗon diga suudu aicha diga sey nder julurde. ngam man nulaɗo sallah sallam sey ɓamti ɗo laara julɓe, oɗo dari
o wi yeeso maako ɗo laaɓi tas, sey a wiya ɗum ɗerewol deftere. nulaaɗo sallah sallam sey moosi ɗo jala, o wi ha min nufi min fitinto be nanta nde min yi o moosi ɗo, min wito nulaaɗo waɗi dama jonta ha min pat wato seyo nangi amin ha hakkiloji amin yiɗi sottira ha julde go warta nulaaɗo sallllahu alih wa sallam be yi'ugo nulaaɗo sallah sallam. o wi aboubacar siddique sey lori dow teppe mum ngam o lora ha saffuwol, o tammi nulaaɗo sallah sallam vurtan on wara ha julde. fa achara ilayna, sey nulaaɗo allah sappi amin, holli amin an tammu salatakum, an atammu salatakum, timmitine julde mo. ɗon aboubacar siddique sey timminini amin julde. o lori o wi fayin summa zadel marab, ñaw lori ɓedditatugo fayin. andi ɓe wi wato tokki ngu baro, wato ngu ɗaɓɓiti barugo bo dama mum ma to waɗi dama man ma to lori fiiti fayin sey ɓuranane to yonki ɗaɓɓititta. o wiɗo ɗon ñaw lori ɓeddi. wa danat sa'atul ihtibar, ha wakkati ihtibar kanjum o wakkati mayde ɓaditi. wa arubat lahzatul firak, leppango je sendirgo nulaaɗo sallah sallam be duniya ɓaditi. o wi wal nasma, en nana ummal muminin aicha radiallahu anha wa hiya hanko tarwil ayyama, oɗo fillina men ñalɗe walla lahazat be leppanɗe al akhira ragareje fi hayati rasulillahi nder ngendam nulaaɗo sallllahu alih wa sallam. qalat aicha wi qala sallllahu alih wa sallam, nulaaɗo sey wiyata innahu lam yukbaw nabiyun qadɗu hatta yura maq'aduhu ko hatta yara maq'adahu min aljanna summa yuhayyar. nulaaɗo allah sey wiyata ɓe wala nulaaɗo, wala annabojo tamdete, bi mana maynete daɗe ko annabo en jooɗi, sey to ɓe hollimo saare maako ha aljanna, nden ɓe sunnamo bo o mayneteɗo na ko ɓe accamo ha duniya man. qalat falamma shtaka, nde o wulliti, wa habarahu lqabbu, kanjum on nde nulaaɗo allah ñawi, nden bo wakkati mayde ɓaditi. o wi wa rasu ala fahizi, hoore nulaaɗo allah sallllahu alih wa sallam ɗon dow dango am, ngushi alayhi, sey faɗɗere nangimo, wato sey o faɗɗa. falamma a faqa, nde o finti ha faɗɗere ɗo, shahasa basarahu nawa sakaf, sey o ɓamti gite maako, o laari bippo suudu, kanjum o laari dow. summa qala, sey o wi allahumma fi rafiqil ala, allahumma fi rafiqil ala. kanjum on oɗo suɓa arrafiqul ala. nani ma kala annabojo pat sey to ɓe sumni mo, ngam man malaikaji wari sumni mo on wakkati man, sey oɗo suɓa arrafiqul ala, kanjum on o hawtanan wato jama'are wonde dow. fa qultu, sey aicha wi, sey mi wi idan to ni ha ɓe sumni nulaaɗo allah sallah sallam la yahtaruna, o suɓata men, o wiyata o joɗan ha duniya, o suɓan hotugo ha joomi ko. fa araftu, sey mi andi annahu wi'ugo maako arrafiqul ala annahu hadisu allazi kana yuhaddisuna, ɗum gewta maako ko yewtanno men on, wa huwa sahihun. kanjum a lara sahihul bukhari. wa taqulu radiallahu taala anha, kanko aicha radiallahu anha oɗo yecca men ha jonta, o wi wa daa annabi sallah sallam fadima radiallahu anha fi shakwa allazi kubiba fihi. o wi nulaaɗo allah sallah sallam o leli o noddi fadima wara ɓiyiko debbo sayyidina ali radiallahu anhuma, o leli fadima wara ha nder ñawu maako ngu o ñawi ɗo, ngu sanadi maagu o mayna. nde fadima wari, sey o sofndi fadima ngewta, sey fadima iifiɗo woka, sey o lori o noddi mo fahin, o lori o sofndi mo ngotka feere, sey fadima jali. o wi sey min ƴamata fadima bo, aicha sey o ƴamata fadima, ɗume on nulaaɗo allah sallah sallam sirrima a woyi, nde o loro sirrima a jali. wakkati man aicha wi yeccatamo, amma ɓaawo mayde nulaaɗo allah sallah sallam fadima sey yeccatamo. o wi ko nulaaɗo allah sirriyam aran, kanjum on o yecciyam ñawu maako nguuɗo ɗo, ngu o waali ɗo ummatangu, kanjum on o mayneteɗo ha nder ñawu ngu. o wi kanjum boyniyam. nde o lori fahin, o seyniyam fahin, o yecciyam min on ha nder himɓe maako pat arandejo mo tokkata mo bo, min on arandejo mo tokkata mo, kanjum jalniyam fahin. omo andi ɓaawo mayde nulaaɗo allah sallah sallam, so alay lebbi 6 on
aicha radiallahu anha kanko ma o tokki nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o mayna. wa hina ra'at radiallahu taala anha ma bi abiha, nde ni kanko Fadima o laari ko baba ma ko wontiri be nanta wato satugo ñaw be nanta torra, so wiyata wa karba aba o yassuno baba am wato torra baba am nasti ɗo. kala sai nulaaɗo Allah wiyata mo laysa ala abiki karbun badal yawm, diga hande wala torra feere wonata ha baba ma diga hande. falamma mata alayhi salatu wassalam, nde nulaaɗo Allah sallah sallam mayna, qalat sai aicha Fadima wiyata ya abata ajaba rabban da'a, ya baba am wato a jaabi jomirawo mo noddima, jomirawo noddima a jaabi mo. ya abata fi jannatil firdausi mawa, ya baba am aljanna firdaus kanjum mo ɓorde ma. ya abata ila jibril nan ya baba am haji malaika jibrilu on min sinkanta waade ma, kanjum malaika jibrilu kanko on min sinkanta waade ma. nan ɗo na'ayu ɗum yeccugo habaru waade, ɓeɗo wiya ɗum hofnugo fofo fu. falamma dufina, nde nulaaɗo Allah uwa, kalat li anasin, se o wiyata anas radiallahu taala an, kayfa tabat nufusukum an tahsu ala rasulillahi sallah sallam turab. kanko Fadima se o wiyata anas, noyi ɓerɗe mon jaɓiri, noyi yonkiji mon jaɓiri on yewo rufi leddi ha dow nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. summa taqulu aicha, nden aicha ɗo wiya radiallahu taala anha, kana nabi sallah sallam yaqul, nulaaɗo Allah sallah sallam o laati oɗo wiya fi marabihi allazi mata fi, ha ñaw mako ngo maayi ha nder muɗum, oɗo wiya ya aicha ma azalu ajidu alama taami allazi akaltu bi haybara, mi sendiray miɗo nana naawenga ñamdu ndu mi ñaami ha kono haybara. ha kono haybara to yejjitayno wodi debbo yahudinkejo tokni kusel sa'i ngel wadda e nulaaɗo Allah sallah sallam, o ƴakki tayre amma o moɗay, amma sahabojo mako ɗon mo moɗi maayi wakkati man. hanko bo diga wakkati man oɗo wiya aicha oɗo nana batte tooke ɗo ha mako. gam man ha nder ñawɗo o wiyata aicha o sendiray oɗon nana naawenga ñamdu ndu o ñaami a haybara, fa haha awanu inqiɗa abhiri min assum, ɗo on kanjum on wakkati ta'ugo ɗaɗol am diga to tooke man, wato tooke man jonta yotti wakkati ta'ata ɗaɗol ɓaawo maako, kanjum on abhur, bana misalu lakka maako. gam man andi bo to ɗum ta'i to ngendam goɗɗo bo wari ragare on. oɗo nufa ashatul masmuma, debbo toknaka go, mo debbo yahudinkejo waddanimo a haybar. nden aicha radiallahu anha o laati oɗo wiya inna min ni'amillahi ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam alay anna rasulullah sallah sallam, o wi ɗon nder nemaji Allah ko nemini dow manko hanko aicha, nulaaɗo Allah sallah sallam maynama ha suudu maako, nden bo maynama nder ñalawmare maako. andi rewɓe to yerdi o warta o waala ha suudu aicha ay, amma bo sey nde lissafi tokkiti ha warti ñande walande aicha man je halal mum, na je ɓe sahi ɗum ba, kayre on nulaaɗo Allah sallah sallam mayna ha suudu maako, ha ñalawmare maako, nden bo hakkunde loyle maako be nanta ɗo ɓernde maako, ɗoɗɗon nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hoore mum woni o maayi. kanjum on oɗo wuundi nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hakkunde dawɗe maako be nanta ɓernde maako be loyle maako, ɗoɗɗon nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mayna. ɗo pat ɗon nder oɗo bolwa nder ne'emaji ɗin jomirawo nemin dow maako. ha jonta ɗon nder ne'emaji man, wa inna allaha jama bayna riqi wa riqi hinda mawtihi, jomirawo hawti hakkunde tuuɗe am be tuuɗe nulaaɗo Allah sallah sallam wakkati mayde maako. no ɗum waɗiri bo, o wi dahala alayya abdourahman nasti ha maako hanko aicha, wato abdourahman ɓi aboubacar siddique derɗiko, wa biyadi siwake wal ɗo ha junngo abdourahman. ɗoɗɗon nde o nasti sey o yi nulaaɗo Allah sallah sallam ɗo laara siwak ma, fa qultu, sey mi wiyata mo ahuduhu laka, mi hoosanama siwakewal man na? fa ashara bi rasi, sey nulaaɗo Allah holli be hoore mum, annaam, wato o yiɗi o waɗa siwak. fatanawaltu, o wi sey mi jaɓi siwakewal go, fashtadda alayhi, sey siwakewal ma satani mo.
sey mi jaɓi sewakewal goo mi wimo a ulayyinuhu laka mi hoynanama siwakewal man nabi mana mi ƴakka ɗiggita nulaɗo Allah holli be hoore mum naam o wi fa layyantuhu mi hoynanimo wato mi jaɓi mi ƴakki siwakewal man ha ɗiggi na yituɗe mako memi siwakewal ka ɗiggini ɗum ɗoɗɗon sey o li'i nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sey kanko bo o jaɓi sey o waɗi siwakewal nden wakkati man o wi woodi faandu ndiyam ɗon yeeso maako ndiyam ɗo ɗon nulaɗo Allah sey ɗo naada juuɗe mum ha nder ndiyam man ɗo moyta yeeso mum sey ɗo wiya la ilaha illallah inna lil mawti la sakarat nulaɗo Allah sey oɗo moyta yeeso maako waɗa juuɗe maako ha nder ndiyam ha nder faandu sey o moyta yeeso maako wiya lallay mayde woodi wato catanɗe kanjum sakarat woodi fiyanɗe nawɗe mayde mari summa nasaba yadahu sey nulaɗo Allah ɗisi juuɗe mum fa jaala yaqulu sey o nasti oɗo wiya firrafiqil ala ɗo kanjum ko kalimaji vurtatama ko atta qubiba ha o tamda wa malad yaduhu ha jungo mako yoofi handi to yonkiji ɓurti terɗe pat se yoofita o wi ɗo kanjum on fa kana ahira kalimatin takallama biya ɗo kanjum on kalima ragare ha ko nulaɗo Allah volwi allahumma arrafiq al ala wato oɗo suɓa on hotugo jamare towde wa taqulu radiallahu anha ko aicha oɗo wiya mata nabi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo Allah sallah sallam o maayi wa innahu bayna haqinati wa zaqinati o wi nulaɗo Allah maayi hakkude ɓernde am be nanta loyle am fala akrahu shiddatal mawti li ahadin bada nabi sallllahu alayhi wa sallam o wi ɓaawa mayde nulaɗo Allah sallah sallam wala mayde goɗɗo lutti nde nawataya nde ni mayde nulaɗo Allah sallah sallam maayi ha hakkude juuɗe am to lalle wala mayde lutti jonta je mi nanata nawɗum maare ngam ragare mayde ka pat maju wari man kanjum waɗi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi julɓe dinga muññitingo hakkude maɓɓe ha masiboji maɓɓe be nanta mayde maako kala masibo a nasti heɓima ha duniya pat majum saklima pat numtu waade nulaɗo Allah sallah sallam to a numti waade nulaɗo Allah a tawan masibo man koye ɗum weres hama ngam wala masibo ha julɗo yetti sendirgo maako be nanta nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wa kana wafatu salawatullahi wa salamu alayhi hina shtadda buha min alyawmi lisnain assani ashara min rabiul awwal mayde nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laati deydey wakkati deydey naange balte ñande altine 11 lewru rabiul awwal hitande 11 diga to hijra wakkati man oɗo mari duuɓi 63 kanjum wa umruhu 63 sana salawatullahi wa salamu wa barakatu alayhi innaji Allah be nanta jammum be barkaji mum tabbatu dow maako imamul muttaqin laatiɗo kankon ardiɗo huloɓe Allah wa khatimul anbiya kanko on timminirɗo annaboyal mursalina be nulaɓe wa ahbalul halqi ajmain kanko on ɓurɗo takle ɓe pat maɓɓe nde mayde nulaɗo Allah sallah sallam feƴƴi wato se umarunul khaɗab se o waɗi bana o rikiti kanjum waqul musabi ala umar radiallahu taala an se wato ko feƴƴi be maako laqad kana mawtu rasulullah sallam musibatu azima mayde nulaɗo Allah sallah sallam laati masibo makka on wa hawlan mahilan kulol on hunde hulnide on sosai wa hadban jalilan ɗum fi mawɗum on alal muslimina dow julɓe jami'an ɓe fuu zahala minhu kibaru sahaba mawɓe sahaba en pat sey ɓe waɗi ba hakkilo maɓɓe dimbima radiallahu taala anhum minhum ɗon nder maɓɓe umarul khaɗab radiallahu an aqbala aboubacrin ko ɗum fe aboubacar siddi wala ɗo o husiti oɗo wara ala farasin min maskani bi sunhu oɗo mari saare ha fattude ɗo wiyete sunhu ha nder wuro madina o yahi totton o ummi oɗo wara oɗo dow puccu maako hatta nasala ha wari o jippi fa dahala al masjida o nasti julurde falam yukallimi nasa o wolwana himɓe hatta dahala ala aicha ha o yaw nasti ha suudu aicha fatayammama rasulullah sallah sey o nufi ha nulaɗo Allah sallah sallam woni o huwa manchium bi sawbi o tawi nulaɗo Allah ɓeɗo suddimo be limse hiyaratin limse hiyarankeje daneje fa kachafa an waci sey o maɓɓiti yeeso nulaɗo Allah sallah sallam summa akabba alayhi sey o hippi dow nulaɗo Allah sallah sallam
wa qabbalahu oɗo hebba nulaɗo Allah sallallahu sallam o baka oɗo woya. Summa qala sey o wiyata bi abi anta wa ummi, mi sotirima be baba am be dadan, wallahi la yajma'u llahu alayka mawtatayni, Allah hawtata dow ma mayerle ɗiɗi, amma mawtatullati kutibat alayka faqad mittaha, mayde nde Allah windanima je kullu nafsin za'iqatul mawti, a mayi nde hayde ka. Summa haraja, sey o wurti, wa umaru yukallimu nasa, o tawi umar ɗo wolwana himɓe, o tawi umar ɗo wolwana himɓe ha julurde. Fa qala, sey o wiyata ijlis, jooɗu ya umar. Fa aba umar an yejlisa, sey umaru sali wato jooɗa. Nde o tawi umaru ibnu khaddab ɗo bolwa, sey o wimo jooɗu, umaru ibnu khaddab sey sali jooɗugo. umaru ibnu khaddab ko tawamo o losi kafay mako ha julurde on, oɗo wiya kala mo wi nulaɗo Allah sallallahu sallam maayi pat o itta dande mum. nulaɗo Allah maayayi, nulaɗo Allah dilli on munajatu bana no annabi Musa dilli waɗugo munajatu be nanta joomi ko, to nonnoon annabijo ma dilli. Aboubacar Siddi nde wari wimo jooɗu, o sali jooɗugo. A yiɗo holli bana ɗum rikitimo, ɗum dimbimo hakkilo ni. ɗo ɗon nde o sali jooɗugo, sey kanko Aboubacar Siddi sey o huusi dow himɓe, oɗo wanna himɓe jawabu. nde o huusi dow himɓe, sey hakkiloji yimɓe bo lori ha mako, sey acci heɗitango Umar ibn Khattab ɗo. Sey Aboubacar Siddi wiyata, amma badu fa man kana minkum ya'budu muhammadan, mo laati ha nder mon onon jama'are rewo annabijo Muhammad, fa inna muhammadan qad mata, annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam maayi. O yecci ɓe ko fe'i. O wi wa man kana minkum ya'budu llaha, amma nder mon mo rewata Allah, fa inna llaha hayyun la yamutu, anda jomirawo kam o geeto o mayata. Sey o jangi aya ɗo, o wi qala Allahu ta'ala, jomirawo ɓangiɗo wi wa ma muhammadun illa rasulun, annabijo Muhammad o laatay banda o nulaɗo on, qad khalat min qablihi rusul, nulaɓe bo ferwi bako o wara, bi mana nulaɓe arti bako o wara. Afa immata, to ni o maayi, aw qutila ko o mbarama, in qalabtum on firlitan ala aqabikum do teppe mon, wa man yanqalib ko moye firliti ala aqibayhi do teppe mako, to fala yadurra allaha shay'a, o torrata Allah be ko ɗume be firlutugo mako do teppe mako, o lora ha kefaraku ngam o yinnulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maayi. Amma fa o anda wa sayajzi llahu shakirin, sese jomirawo warjuma yettuɓe, kala mo yettinema ɗo o jooɗi dow dina ɗo haw fotti be Allah, to Allah warjanmo barjari mako. Mo lori dow teppe, to ɗo bo hanko bo torrata Allah, hoore mako torrata. ɗo kanjum ko jawabu Aboubacar Siddi waɗani himɓe ha julurde. Kala, sey o wiyata wallahi laka anna nnasa lam ya'lamu anna la anzala hadhihi l aya hatta tala Aboubacar. Yimɓe pat sey waɗi ɓe bana ɓe andano ma jomirawo jippini aya ɗo nde Aboubacar Siddi, banda nde Aboubacar Siddi jangi ka, sey yimɓe pat jaɓi aya ɗo ha hunduko Aboubacar Siddi, sey ɓeɗo janga. O wi Saïd ibn Musayyib yecciyam Umar, o wi wallahi ma huwa illa an samitu Aboubacrin talaha farak. O wi nde mi nani Aboubacar Siddi jangi aya ɗo, o wi sey mi wulini ngulenga sey nangiya. O wi sey mi nani kosɗe am jaɓatayam, sey mi suuyi mi doƴƴi ha leddi. O wi mi tabitini wakkati man nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maayi. O wi ɗo ɗon habaru sey sankiti. Madina sey ñiɓɓi, nange on en mbi balte ɗum feƴƴi, amma sey ɗum warti ba jemma on. Sey a wiya na Madina a andinogo, yimɓe pat ɗo seyi ɗo waɗa ibada maɓɓe, jonta ko ɗume ñiɓɓi, ko moyejo pat suno naati, ko moye kanjum on mana ñiɓɓugo man o wiyata ɗo. Na wa yimɓe ɗo nufa nange majji on warti jemma ba, aa yimɓe pat suni, kala julɗo pat o suni, o warti mo a fotti pat majum jemma on a yiyata ha yeeso mako, na nange ba, kanjum on a yiya suno on, na seyo ba. al Anas radiallahu anhu o wi mi laaray ñalawmaare wato nde ɓuri yeenugo, nde ɓuri vooɗugo yotti ñalawmaare nde nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wari nasti Madina. ñande nulaaɗo Allah wara nasta Madina, wala ñalawmaare woonde yeenunde yotti nde. O wi mi yiyay ñalawmaare bo ñiddunde ñiɓɓunde yotti ñalawmaare nde nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mayna.
nden laati wasiyaji ɗon nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗi oɗo dabbe nanta mayugo. ɗon nder wasiyaji man ko imamul Bukhari be Muslim vurtini rahimahullahu taala ha nder deftere maɓɓe diga Aisha radiallahu anha o wi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ha nder ñaw mako ngo o ummay daga maagu o wi la'ana llahu lyahuda wan nasara Allah laani yahudu be nasara ko waɗi jomirawo nulaɗo Allah ittahazu qubura anbiya'ihim masajid ɓe jogiti genale annabo en maɓɓe ɓe wartiri ɗum julurɗe babal ibada. Kalat Aisha wi lawla zalika to nangam volde nulaɗo Allah sallah sallam la ubrisa qabruhu da ɓe wurtini kabrire nulaɗo Allah sallah sallam ha nder julurde. Amma ko waɗi ɓe ɗon ngam ko waɗi heddi be julurde ma ngam laatugo ɗoɗɗon on saare ma ko ɗoɗɗon suudu Aisha ɗoɗɗo ɓe uwi mo, amma wala ko hawti ɗum be julurde. Ko jonta ɓe ñiɓi ɓe tarni ɗo pat majum ɓe yeeso julurde man wari yaaji ɓe ɓeddi pat majum, amma yanande nastay julurde ha jonta. Ɗum ɗo aata ngam ɗume? Ngam nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam huli ta ɓe jogita yanande maako babal ibada, kanjum waɗi o volwi banni. Ha jonta wari ha sahihul Bukhari be Muslim ɓe winde ni mayde ɓadi jippango nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o nasti oɗo wiya la'anatullahi alal yahudi wan nasara, la'anore Allah tabutuɗo yahudu be nasara ittahazu qubura anbiya'ihim masajid, ɓe jogiti genale annabo en maɓɓe julurɗe. Oɗo rentina sahabo en mako on ta ɓe waɗa hamɓe bo ɓawo mako irin ko yahudu be nasara waɗi. ɗon nder wasiyaji nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam julde. nulaɗo Allah sallallahu oɗo wi assala wa ma malakat aymanukum, hakkilane julde hakkilane ko ñaame mon mari. ɓe wi kalima ɗo kanka bo kado ha nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ha o ɓadi ngirngal, kanjum on ha yonki mako ɓadi vurtugo ko o wiyata kanjum on hakkilane julde ko moyejo pat o hakkilina ko won les mako. Bo to ni hunde ɗon les ma diga iyalu ma, maral ma, ko ɗum maccuɗo ko ɗum korɗo, dabbaji ma, kala ko woni les ma pat majo a hakkilina ɗum, a enɗa ɗum ta wato a haɗa ɗum belgol. nden nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o maynama on ɓawo jomirawo timmininimo diina, timmini ne'ma, o darni hujja, o wangini ɗatal, o acci ummatore mako dow ɗatal lamgal tas, jemma magal be naage magal pat fotan kal. To a yi goɗɗo seli accingal o halki on tan. O yettini nulal jomirawo leldimo be man, o hokki amana, wala ko o zambi ko seɗɗa, o waɗini ummatore mako nasiha, o haɓi ha lawol ɓamtugo Allah, ɓamtugo dina Allah deydey hakke jihadi ko handi o waɗa. Wala hayru lutti banda nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam andini ummatore mako hayru man, wala sharru lutti banda nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam rentini ummatore mako be sharru man. Amma ma taraka min ad-dunya, amma ko acci daga to duniya, o wi be hoore mako, o wi innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Shani duniya damay mo, ko acci o wi wala annabojo ronni dinaru ko dirham, inna ma warrasul ilm, kamɓe ka ko ɓe ronni kanjum on andal, kanjum waɗi ɓe ronaymo. O wi wala annabojo ɓe ronni jawdi mum, kañum ko acci mayo accima ɗum sadaka on. Wari sahih Bukhari be Muslim, sahih Bukhari jomirawo ɓangiɗo hinnumo diga Amr ibn al-Kharis, o wi ma taraka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nulaɗo Allah accay dinaran wala dirhaman, nulaɗo Allah o accay dinarure, o accay dirham, o accay abdan maccuɗo, o accay amatan, banda ɗume, banda banglatahu albayba, alfadarire mako ranere nde o wa'ata, allati kana yarkabuha, wasilahahu be nanta balmi mako ɗi o yadata kono, wa arban ja'alaha limin sabil, be nanta leddi kanjum on ngesa ka o acci, kanjum bo fi sabilillah, o accin ɗum ibnu sabil, kanjum on yaaloɓe hoɓɓe, o kanjum on ko nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam acci. Ha jonta wari sahih al-Bukhari diga Aisha radiallahu anha, o wi tuwuffiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nulaɗo Allah maynama, wa dir'uhu toggowol maako, toggowol habre kanjum sulukewol maako, marhuna jinginagol, o yaari ngol jingina inda yahudiyin ha yahudinkejo
bi salasina o yo jaɓi tasa 30 bi mana salasina sa'an sa'iwal 30 min sha'irin daga ñamdu sha'ir gabbe sha'ir o jaɓi 30 o hokki jingina sulukewol maako ngam ɓe ñama ha saare maako ɗum man ɗo bo hollima nulaɗo Allah sallah sallam o maaye o acci jawdi man nulaɗo Allah sallah sallam o holli men diina on o holli men o wuri dow maaka ha o mayna dow maaka kanka o accini men bo mo yiɗi yaka nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam pat nda deftere alqur'anire teddunde nda hadiseji nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam ɗum man ɗo kanjum on ko nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam accini men jama'are julɓe ɗum man mo yiɗi yaka nulaɗo Allah sallllahu alah wa sallam pat ɗo on o yakata ɗum man en wari ragare deftere wato nabiur rahma wallifande docteur sani oumar rijal lemu ɗum man en ɗo tora jomirawo ɓangiɗo warjumo hayru aɗo ko o vindi gam heɓa nafa julɓe en ɗo tora jomirawo ɓangiɗo warju nulaɗe men annabijo muhammad sallllahu alah wa sallam hayral jasa ha dow ko o darani ummatore maako nden jomirawo warju kala mo huwi dow tarihi nulaɗo allah sallllahu alah wa sallam ko arti be nanta jonta ha yetti oɗo mo vindi deftere ɗo be nanta enen jangiɓe be heɗitiɓe be kala mo maandi ko seɗɗa ha nder tarihi nulaɗo allah sallllahu alah wa sallam ngam ɗon nder hakkeji nulaɗo allah sallah sallam ha dow men en janga tarihi maako en jangina ɓikkon men en anda ɗum kanjuma ɗum ibada on ɗum man kala mo darani ɗum pat allah warjumo hayru allah warju julurde nde barkirantere agga islamic centre be nanta ardiɓe maare diga chaman secrétaire imam be nanta moazdin luttuɗum himɓe ɓe janginta ha ɗo wanginta dina ha ɗo be nanta hamɓe hoosoɓe be nanta suudu radio ji ɓe sankititta ko télévision ɓe pat allah warjuɓe hayru en pat men en ɗo yela jomirawo hawta men ha nder aljanna firdawsi ɓe nanta nulaɗo allah sallllahu alah wa sallam ɗum man ha ɗo en wari ragare deftere miɗo wiya allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fil alamina innaka hamidum majid en ɗo torana zurriyaji men be ko'e men pat majum hayruji musamman sharruji ɗi en woni nder mum ha wakkatiji jonta ala ñaw waɗo ko sahli duniyaru pat coronavirus allah huncan en ɗum allah hoynan en ɓillaji en wondi allah feesinan en allah jaɓan en kuuɗe men boɗɗe diga nder ramaban be nanta yaasi ramaban be ko en tammi waɗugo ɓaawo allah yafan en zunubaji men yaafo saaroji men allah jaɓan en kuuɗe men boɗɗe yafan en kalluɗe subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastanfiruka wa natubu ilayka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh